pulla ummodo pulla fota pulla ummodo pulla ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten ɗum noon on calminama on juurama kadi on jettama on manama on ñaganama moƴƴere Allah eɗen gandi ko émission men émission arpotten non fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim wortorade alhamdoulillahi rabbil alamina Allah so tawi en jii ɓeɗo rewɓe fulɓe jooɗiɓe yontaɓe laaɓaɓe eɗen gandi holto kuccuɗen kadi eɗen gandi hay onon yeeɓoɓe oɗon gandi kadi jooɗiɓe hay so tawi présentation suwa haale oɗon gandi tigui ɓeɗo rewɓe fulɓe ko holɓe hen ɗum noon ko salminde tan yeeɓiyankoɓe Piindi TV kadi waɗoɓe abonné e kadi waɗoɓe partagé kala e saaha kadi messuji moon kala e saaha onon yeeɓoɓe émission men émission arpotten kala e saaha messuji moɗon ne gara e amen kadi tinnare nde e jokkude golle ɗe nani ara e amen ɗum noon ñagantuɗon Allah tan nde Allah jokkata balɗe moɗon kadi ɓooyon yebde min hay nokku wodani sona ɗo e Piindi TV mbaɗen noon ko émission arpotten eɗen fottoytuno noon eɗen jaaha e galleji ɗi ala fof ɗon keddata kono hande noon ɓeɗo rewɓe fulɓe yotɓe yontaɓe ko ɗo tigui ɓe gaari e galle men galle Piindi TV taw noon kadi ko Djiby Dieng eɗen gandi eɗen gonde muɗum kañum jaggui kaɓirɗe ɗe kañum e ɓinguel meɗen kamɓe tigui tigui nanggui kaɓirɗe ɗe ko yooɗi hen fof ko kamɓe eɗen gandi kadi jogorɗo montude ɗum on ko gorko kadi on wiyete ko Ali Fall ɗum noon en calmini Abou Hapsat Coumba Hamme en calmini Daoudou Moussa Dia en calmini kamɓe kala mawɓe ardiɓe galle ɓe émission men émission arpotten o fotti noon hande koye debbo jontaɗo waɗi vert makko manto cetetetet vert manto joɗɗo min dal misoro konko tigui jiilotomi debbo Pullo no mbiyeteɗa assalamu aleykum on calminama Piindi TV mi salmini ko takki on ko taari on fof ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam mi salmini kadi galle o mi salmini ɗo kadi Rugi Sall salbitimama debbo mo tigguere malda e namdal ɓe calminima de gadduɗo kam ɗo hannde Piindi TV bisimilla ma mboɗo ari rentude pulagu mboɗo ari haaldude pulagu mboɗo ari yilirde pulagu wonno min ko pulagu tan ɓendimi ko pulagu tan welimi kadi ko gonmi ko mboɗo titoro ɗum ndeysan mi salminima seydi Salmi juurimama indema yettode ma min mbiyetemi ko Sinna Tiga Dado walla mbiya Kardiatou Yorlode Demba Siré Mbaccoɗo Boubou Hammanda ɗori ndeysan ndeysan ɗum noon o wiɗo nene men on woni Tiga Dado ñagontoɗen mo Allah tan nde Allah yurmotomo yaafomo on ko labbo jontaɗo mo ganduɗa hay mo yiyani mo nanimo kadi golle baɗɗe fayida o golliɗo haw rutti zéro faute ɗum noon mbaɗani ndeɗen jogui makko kadi yakare no fewi no fewi no fewi en calmini sukaɓe makko kala ɓesgu makko kala debbo e gorko suka e mawɗo hay goto en ɗaccani kadi ko needi moƴƴiri o neeti sukaɓe makko kadi eɗen gandi konkone e sehilaɓe makko ɓe joguino hanke hiccani ha joni kadi sukaɓe makko ɓe ko ɓen tigui ɓe jottodiri Sinna hol ñantuɗoma ngal ɗo ñantugal o ñanti kam ɗum Rugi Sall sa wi kam mo ñanti kam ngal ɗo ñantugal mi softo haalde ɗum hol ñantuɗoma ñanti kam ngal ɗo ñantugal ko debbo suska e laaɓa jeeri laabanaɗo laaɓa laami jewniɗo peete jeeri nguy gajoɓe guural jogu ba on woni holo on jeewa Aboubacry Siddiq mo alda e namdal jeewa Almoudo Cheikh mo alda e namdal o woni mayram pollel tikka tefe jala yene kuumen galle Abou ha o ñantima noon kanko ñantimi ngal ala o ñantimo funtanimo min ñantunoɗo kam o ko ɓorninno kam ko e an ko ɓornineɗa ko jiida kadi jiida ayide ɗum noon so tawi en gari joni joni caggal nde mbiɗen ñantuɗomo mo woni Sinna Sinna woni Sinna mo Tiga Dado walla mbiya Kardiatou Yorlode Demba Siré Mbaccoɗo Boubou jeeyaɗo e ndinda mairie pijjo e juude jibinaɗo e dungel mbotam ne dasaɗa ɗo dungel ɗo dungel Samma e Samari wuro Mbayni Mousse mi salmina ɗon mawnam Mayram Bouré Gaye salminama Seri Ndiaye Racine jeewa Ndiaye Racine mo alda e namdal ɗon ne welamo min innirami ko Sinna Baydi jibinami ko dungel innirami ko Sinna Baydi Ndiaye Sinna Baydi Ndiaye mo innirami o kadi e Bouré Tera ko ɓiɓɓe yumma ndeysan Mayram mawnam innira Bouré Tera min innirami Sinna Baydi ndeysan Penda mawnam innira Pentenke ko nan ɗon bandiragal nan ɗon ko famille woni ɗon ɗum noon caggal hakkude amen e subalɓe ko Allah waɗi ɗum ɗum ko Allah waɗi ɗum
ɗum noon bisimilla maɗa e Piindi TV bisimilla ma caggal nde jibineɗa toon sinna kono wona duguel jaaɗen gonɗen ko ɗo e Dakar Kumba Yummen sinna ko adduma ɗo e Dakar e ruɗi ɗo gonɗen e Dakar Kumba Yummen Dakar Legu Demba ɗo gonɗen mi ari ha ɗo noon Piindi TV mi jooɗima ɗo sonno min pulaago tan ne weeli mi pulaago ne ɓenni gonmi ɗo ko ɗo e Dakar gummimi ko Fouta guila mbaɗa yaara e duuɓi nayyi garmi ɗo e Dakar an tan arde yiilade yummiraɓe jinnaɓe gaari goni ɗo hen naara wonde mumen kono noon ɓe mbiri leggal ɓoyde ndiyam wattata ɗum nooru gonga noon ɓoyde Dakar wattani kam ittani kam ko gonmi ko min kam e pullo ɓi pullo sen mbi tan eɗen ceerde kinɗe ɗe tan en natti wonde fulɓe kono min kam pullo ɓi pullo ta ɗum pullo ɗum addi kam ɗo e Dakar mbiɗon ɗo e Dakar Kumba Yummen jooɗi noon ko ɗo noon Allah waɗi ɗo Allah watma ko dewgal joƴƴinma ɗo walla ko an tan e jubbel muuro maɗa ala adduno kam ɗo ko guila mboɗo cukalel ha Allah waɗi kam dañmi ɗo suudu ndesami hen gonmi hen eyi yo Allah jurnu wadde amin amin ñagoɗen Allah yo Allah jurnu dewgal magal ɗaccuma hen ko juuti ko juuti ko juuti joni joni o en jurnota ko men gartoy kadi e namdi ɗi pour ɓe ganda tan hol bismaɗo ɗo hande o hol ko mbawɗa fawde e yeeɓiyankoɓe ɓe ganda tigui tigui Ruki Sall bismiɗo ko mi haalda mi anda ko debbo holɗum dal kono sa yimi tan maɓe gandu holi oɗo debbo jooɗi bismillahi almudel kesa bismillahi almudel kesa bismillahi almudel kesa lawɓe ko niide wayanno kesa lawɓe ko niide wayanno kesa ko niide wayanno nde wela kesa ko niide wayanno nde wela kesa min de wonno almudel kesa min de wonno almudel kesa maraɗo mon mo ekkinimi kesa maraɗo mon mo ekkinimi kesa jaɓu yayen ekkinimi kesa jaɓu yayen ekkinimi kesa lala koyta Allah bonani kesa
salminago ne waɗi fayida ngo salminago ha oɗo wino ko meeɗi nande politicien goto saaha fo o wi ɗum ko lancement ɗum ko lancement ɗum ko lancement ha fijirde gasi lancement o no haydaro addani ɗon ko waɗi fayida kono onon noon lancement moɗon o waɗi fayida machallah mi dilliniɗo ɓandam ndu seeɗa hay min mbaɗa woni e kilim kono mi warni kono so ɓooyi Djiby Dieng kollira mbaɗa foti amde no gabiranmi ni yeɓoɓe ganda ɗum sal ne wawi amde jimɗi ɗum ɗo eyyi ɗum noon on beltanama no fewi on paami joni joni o ko lawɓe Sénégal oɗon gandi kadi ko debbo labbo tigui walla mbiyen ko rewɓe lawɓe tigui goni ɗo eɗen gandi ko honguete ko ne waɗi fayida ko yimete ko ne waɗi fayida yo Allah hokkon juddude hen balɗe kadi ko watte ko kala e saaha ne wiye bandiraɓe hande ni jiiɗi ɗum kadi oɗon jiiɗa hande machallah kala to kew waɗi sinna yiyaka ɗo ne diɗɗal muɗum ɗum welani ɗum kam ko min tan haali ɗum kala ɗo sinna yiyaka e programme ɗum kam welani ko jima toon ko ne waɗi fayida ko kongo toon ko ne waɗi fayida machallah ɗum noon yo Allah hokkon jurde hen balɗe sinna oɗo morso no wiyete sawali en dokke maram sawali o woni gandi henki kala komin jimi min mbattu hen kono oɗo woni gandi henki o addi jimɗi henki o woni sawali yo dokke maram sa o addi jimol muɗum ko labbo are pullo no wonde pullo ne yaade pullo ne wonde pullo ha labbo ari wonde muɗum ɓe mbi ko labbo woni dikko pullo woni Samba Bamba Demba ya jallinguel ya fuɗɗinama e gayna pullo e labbo jiiɗi yumma e baba pullo e labbo jiiɗi yumma e baba labbo suusa tampere ala min jiɗi tanko ko noyi no weeli tanko ɗo min jotto gonga ko weeli tanko ɗum min jiɗi kosam tan si ayi ɗum tan min jiɗi kosam ko jiɗɗon ko ne weeɓi noon nde labbo addinayi suusa gaynaka suusa heege pullo ari woni Samba Samba ne suusi tampere ne suusi heege Samba ƴetti nayyi aynoyi labbo sehi totti Samba sawru Samba woni gaynako labbo jooɗima ne saha bambaɗo ari woni Demba labbo sehi hoddu totti bambaɗo bambaɗo woni koɗo bambaɗo ɓuuri yidde ko weeɓi ko weewi tan min jiiɗi pullo ɗum waɗi pullo mbi labbo dikko pullo Samba Bamba Demba labbo o ari ha e lekki jooɗima e lekki he joni wi ne feƴƴi lekki ki ndeke memi ɓiɓɓe matam nan nder matam wimo ɗon peƴƴuɗa ɗo a memi ɓiɓɓam o wimo woɗo hutto caggal o huttimo caggal wimo hokkimo no hokkatma hen jimol mbiya ɗum woni dokke maram sawali dokke maram sawali ɗum woni ganɗi hanki Fouta ɗum woni ganɗi lawɓe ko heddi ko fof noon amin mbatta hen kono sa nani sawali ko sawali woni ganɗi hanki Fouta sawali mo iɗi yimde ɗum so tawi aɗa andi ɗum sawali somi nanggui Mamadou Bandouri en itiɓe yimɓe ɗum ɓe ko hen jeeya tane men ko yimannoɓe nena men ko yimannoɓe kono ɗum nani minen jimɗi min jiggoyaki neɗɗo kala ko mbatta yo taw ka tawɗo kadi minen komin jimata ko min jiggoyaki ɗum komin jimata ko min jiggoyaki ɗum komin mbiyata jimɗam ji corona roni nenam tawri ko nene mum minnam tawri yayi gonga haymo nanani nenam haymo yiyani nenam ne nani ɗum gonga min ñagontomo ko yo Allah ɓurni ƴiye makko amin ya rab fo rewɓe Allah jokkoɓe amin ya rab kadi hande amin jetti Allah ene laaɗum no fewi amin jetti nene baba kono amin jetti kadi yumma amin mo jibinani min kadi weddimi no gonga hande kinɗe lawɓe kala ɗo jaaɗa law ha bosoya no hinde nenam nan ɗum kala ɗo dariɗa mbiɗa ka ɓi tiga daɗo aɗa ittane gaɗa konko ittani hoore makko gueɗal kala ɗo dariɗa mbiɗa ko tiga daɗo jibini ka walla mboɗo jiide tiga daɗo aɗa daña ɗon gueɗal ɗum noon sa dañi yumma baɗo noon Allah wallima nde jibinma nde weddakima kadi mawninima Allah mawninima ha dañi a tawri ɗum ko woni ko wonno ko ha dañi hen machallah ko parnoto ɗon hande minen komin dañi hen ko amin parnoto ɗum saabu min jiggoyaki amin jetti Allah e nelaɗo mum no fewi yettere Allah no fewi kala ko neɗɗo dañi yo yetto Allah e nelaɗo muɗum yetta yummum e bammum aɗa andi ɗum ɗon fo so tawi neɗɗo yetti hande jooɗima hane yetta yummum ne yetta bammum aɗa andi ko yummiraɗo bannoɗo fayida kadi ko mbiɗa joni ko eɗen gandi tiga ko labbo kono ko labbo mbaɗa wawi wiide ko labbo VIP hawo maayi hay goto tiga meeɗa tampinde kala ɗo tawɗa tiga ne ari jotto ko jonde mum ha sikki e oɗo ni fota ittanede ɗon gueɗal wadde so tawi hande o ittanama gueɗal haw ruttima sukaɓe makko guittanama gueɗal ko konko liggino ɗum est ce que
onon ne yaɓɓa e koyngal ngal waɗannongal mbason yennude mbason hudde ha dañon ngal ɗon gueɗal janggo onon e hoto Allah yawno ɓiɓɓe moɗon kadi beele sone darta onon ne mbawa dartande nenam nde yimata ɗo nde yennani ɗo rugisal hokkani ɗum wutte yennani ɗo o yennani ɗo o est ce que ɗon batti hen hakkillaji moon ngol konngol rugisal amin batti hen hakkillaji amen no fewi saabu o winodi koddam mbiyominama oye gueɗe ɗiɗi mboɗe hosmaɓe mbiɓe ya boyam gol ɗum oye ñeño jenno wona malaɗo wuude ñeño jeewo wona malaɗo wuude sa tawi rimɓe nde mbadda sa wawi haalen ko rewi Allah ko jokki enɗam sa wawa hof koyɗe ma ɗiɗoɓol ngol ñeño bippowo wutte neɗɗo ne manque wonde ñeño wona dimo ne manque oye ñeño yiɗat hoore muɗum ñeño fasnoto hoore muɗum saabu ñeñagal ko Allah rokki min ɗum tañiraɓe men ɗaldi min ɗum neɗɗo noon kala ko gonɗa sa farnoraki ɗum aɗa manque yidde hoore ma sa fantataki ɗum aɗa manque yidde hoore ma holɓen ganduɗa noon saaha fo wiya komin ñeñɓe taw gona ñeñɓe holno mbawɗa wirude min ko kaari woni ñeño kaari woni ñeño wiyoɓe ko ñeñɓe taw wona ñeñɓe ɓe mataw hande ne waɗi ɓe ganduɗa ɓe nayi jardi laateji kono ñeño sa nani ñeño so wiyama ñeño hay minen ni kamin fulɓe min keeɓi hinde lawɓe kono kamin fulɓe min titoto ko pulaako woni ñeño ko baylo woni ñeño ko sakke woni ñeño ko gawlo woni ñeño ko bambaɗo minen kamin fulɓe min titorima min keeɓi hinde lawago kamin lawɓe noon lawɓe tanum lawɓe saabu kamin tanum malaweɓe nayo min kamin laamotoɗo mairie ka laamotoɗo mairie holmo tawruɗa ne laami mairie tan ha wiya ko o min tanum ko laamino no wiyete tanum wiyete ko Luru Demba tanum wiyete ko baba wiyete ko yeru Luru Demba Siré Maccoro Boubou Hamanda ɗori tanum e fof ko laamimi ana ɗamini laamade somi yeehi gollere tanum ko laamimi a ɗamini laamade laamu ngu mboɗo ɗamini laamade han cikkuɗa wona jimɗiɗi jogoɗa hande laamu debbo ala laamu debbo debbo e goto foti laamade hay baba min yiɗino laamade mataw taw Allah hoddirani tan Allah waɗi hen haaji hande ɗum noon mbaɗen morso goɗɗo garten kadi e laamu ngu so Allah laamu ɗo jaɓi mi wima nangue joom nangue koni nangue joom nangue gue no wuli nangue gue no wuli cafal nangue ko Allah jeeyi cafal nangue ko Allah jeeyi eyyi somi wondi junggo wirnala somi wondi junggo suddala somi wondi junggo suddala holmo ñanti kam holmo ñanti kam
lawɓe mbaɗe doucement minen hoddiɓe men ɓe ɓe mbi onon kam holko kewi ɗo hannde mbimi hoto mbaare seese minen min jilto ko lawɓe min jiiti lawɓe ɓe ko sinna jooɗi ɗo ne yima kañum e yimdiɓe mum e hogguidiɓe mum hannde ko minen laami wuuro ngo ndeeƴe tan onon ɗo ndeeƴɗon ɗo ɗum noon mbaɗandi joni o eɗen gandi jiwdi ndi weeli waɗi fayida kono noon adana wiyeteno ko lembal lawɓe Sénégal onon joni on jimat mi yiyata oɗon mbaɗa lembal joni ko labagal puccu kon labagal puccu noon tan gammirton ni labagal puccu kamin almuɓe cheikh noon joni ni tan mbatton ni tan labagal puccu min jogui walla cikkuɗa wonani doton kon mawnani joni ni mawni labagal puccu min jogui ɗum ni tan mbatton min jogui kono adana ɗum ne welno noon adana ɗum ne welno nde jiyatmi lawɓe so jimi ha ɓoy tan tukko gone buññinade gama mbaɗa lembaluji no Fatou Guewel ni ala Fatou Lawɓe ni mbiɗon onon joni on gacci ɗum labagal puccu on ƴeftata jungo mon tan oɗon jirla walla jogon musiwaru ala ne waɗi fayida so tawi ko haalalla ne waɗi fayida neɗɗo kadi sone mawna kadi yo mawna kadi saabu sona ɗum tan anen hannde mbandugi sal so tukkima tan ma won mbiɗo on on ji o taw noon ko hen jeeya noon nokko so ko hen jeeya ko noon mbaɗandi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV kamɓe kala ɓe beltima no fewi mbaɗandi noon dokkuɗom oɗo wutte o ɓeydat wutte gon en kadi mo addu verte mo addu jaune o addana noon jaɓoɓe ɓeɗo kadi yo kokkuɓe goto fof wutte noon saabu ɓe jaaɓi ɓe kongi ɓe gami ɓe ɗumini gongol wiɓe yo neldu ɓeɗo wutteji hay min nen mbiyamo hay min yo addor ga wuttami abou joom saabu oɗo wuttene yoɗi ne waɗi fayida ɗum noon en beltanimomo no fewi ko ɗum woni ko wiyete ko so dimo golli yo haale kadi o waɗi gollal makko kadi o waɗi ɗumen place ayi koɗo wutto ummi ɗo en tinani en matani kono hande ari ha ɗo e Piindi TV a ɓornima kadi a haali inde makko kadi Jeew Abou Ba mbiɗa wona Jeew Abou An ɗum noon o salminama kadi o ñaganama moƴƴeral kadi o wiyama Seydi An ko kadi yo ɓeydu kadi wutteji ha heewa saabu eɗen gandi hande invitation ngaji téléji e foof kono yahoɓe so Allah lamɗo jaɓi a meeɗi bismede télé min meeɗi bismede télé fulɓe nden yahano pour jimni ñagnomi ko pour mboɗo hollira pinal lawaɓo mboɗo hollira hanki lawaɓo cosaan o mboɗo hollira mboɗo joɗini ɓiɓɓe lawaɓo kadi amin jogui pelle lawaɓo ha heewi pelle lawaɓo ɗen ɗe joguinomi ɗe jogui ɓe ɗen nawno kam télé fulɓe mboɗo yaade bajjo joni ɓurne gueɗe kecce onodi labbel wañi hande minen lawaɓo somin daari jooɗi min kaali fof tamin innani inde makko wonko min mankini saabu hande ko titre amen e nder law saabu so lawɓe mbawi yitade hande koye mumen e téléji caggal Allah ene laaɗo muɗum on wonko woni hen kadi wonko waɗi hen wonko dari hen kadi wonɗo dari hen kadi wonko anda hen kadi no fewi on woni labbel wañi kanko nayi kam télé fulɓe duttimi toon kadi duttitimi toon e baniraɓe am worɓe madame Ousmane Traoré woni ko Mantoula Joly ko Boubacar Ba eɗen gandi Boubacar Ba RTS Boubacar Ba wat feere noon sa arti omoni ko Paris la France ɗo jooɗi ɗo sa arti ɗo e télé Sénégal e radio Sénégal bismonoɗa kam ɓeɗo lawɓe bismoɗaɓe kadi aduna o foof andaɓe kadi pawa hen junggo ma tigui international sa jaaɓi tan aɗa wawi ɗum noon omon toon to Paris la France so o yomo heeɗo on omo heeɗo kadi Piindi TV omo heeɗo kadi jewte meɗen ɗe mbatten ɗo kala e saaha hay yewtere wotere daɗatama ɗum noon on calminama on ñaganama moƴƴere Allah kadi jokku ko kalannoɗa ko nde jaami télé fulɓe nde nuttimi toon nuttitimi toon koye banam gorko ne wiye koɗel koddo hugo koɗel mi wayri yidde joom galla moɗon de omo selli ko nuttitimi toon nuttimi télé fulɓe nde mboɗo wonde Amadou Tidiane ne wiye Fouta président Kosam social lawɓe nuttimi toon mboɗo wonde sehilam ne wiye Aissata Kebe ko Kebe guila booli koddo joni koddo afɓene laani sakkitiɓe ñimbi taw keɓani koddo tontaɗo nuttimi toon mboɗo wonde Ousmane holo Ousmane Yero Dilere kamɓe nuttitimi toon e télé he min joddi toon e nenne lo yerima e gomoyle teɓe yatama laaɗe kay ko heewi faara ko noon nenne lo
mawɗo jontaɗo je feewi faaro jontaɗo kiɗɗo gila hanki taw hannde heewi faaro joddime makko toon debbo mo aram heewi faaro ma alda e namdal kanko duttidimi toon e télé he joddima nawmin toon kadi ko pinal lawɓe pinal lawɓe wadde ko ɗon tan kaɗɗa a meeɗa yaade to téléji goɗɗi ɗi gonɗi ɗo ɗi mbiɗa hokkudeɓe promotion téléji tan goɗɗi ɗi mi wonno kami almudo gonmi koye ettade ala hankkadi sa ummima ɗo sa ummima ɗo ko min wima noon hankkadi saɗa wawi ƴeewa wutteji goɗɗi a dañi haaju mi suwa gonmi koye ettade kami almudo kala télé ma bisme Saydou Ba en woɗɓe RTS ay joni mi wi Boubacar Ba Piindi TV guiɗo idoto kam nodduɗo ɗo hen Seydi Sanko mata anda Piindi TV kañum ubbiti ɗo ko heewi hande so neɗɗo suusi wadde télé so neɗɗo suusi joɗade ne yima so neɗɗo suusi ñaajde so neɗɗo suusi jogade micro ne filma ko Piindi TV mi salmino ɗo Fatam Fati holon bajjo joni ɓunne gueɗe kejje kañum iɗi noddude kam jaadumi e muɗum Boursi ndeysan Fa Ndiaye Fa Ndiaye teccani on woni séri Pape Sall o wi yomi wimo madame Sall so wimo Fa Ndiaye wiya kam hoto wiyam Fa Ndiaye teccani kanko iɗi kam nawde aɗani won noon ko tataɓel noon mi tataɓel ɓe mi ala e mabɓe haaju ko yewno yokkude lawol ko ma wodata rewi ɓeydo ala tataɓel ko uddirde suuto jeewo kañum woni yummum sukaɓe jeew ko alay saago ara e galle kañum woni yummum alay saago tan jeewo adde lembel tan woni sehil joom galle mum so tataɓel ari ɓeyda galle jewɓe hande ɓe maayi ɗon badde joni ɓunne gueɗe kejja alon woni Faati mbimami madame Sall saabu neɗɗo so idima noddudema aɗa famnoro ɗum ndeysan so idima yaddema kadi aɗa famnoro ɗum gonga moƴƴo ami dem malda e namdal ɗum noon moƴƴo ami dem aɗa wawi waynade eɗen gandi émission men émission POTTEN ko fottuno koye rewɓe fulɓe yontaɓe ɓe taw noon ko lawɓe Sénégal min muusi kam tan ɗon komi yiyani ɗum lembal ko min mami waɗa lembal joni inchallah rabbi haade kamɓe ɓe mbaɗani ɓe mbi hankkadi ko ni tan ɓe mbaɗat min mami waɗa lembal so Allahu lamɗo jaaɓi enen fof gummoɗen mbaɗen lembal guddiren ɗen gandi émission men haaɗi ɗo ha saaha goɗɗo e kadi neɗɗo goɗɗo kadi bawɗo wonde fof hande ko ɗo jaltirnoɗen ɗum noon ilal liga ha saaha goɗɗo Allah jarama on jarama hankkadi on guddat tan mbaynoɗen kadi mbaynoro ɗon yidɓe sehilaɓe kadi ha saaha goɗɗo mbatton hakkillaji mon noon e ɓeeɗo eɗen gandi neɗɗo so tawi yeehi ha joguima horde muɗum joguima micro mum ne yima holko yiiɗi so woppi galle muɗum yiiɗi ko ɓeydare kala ɗo dañɗon kewuji mon noddeɓe to dañi programme uji mon noddeɓe oɗon gandi koɓe mbatta ko ne waɗi fayida ɓe mbaɗa ɗon premiére partie taw noon on joɓat ɓe wona tan premiére partie oɗon gaccaɓe ɓe jaaha joɓonɓe saabu koɓe joom galleji en kadi wutteji ɗine ko alay saago saabu so tawi ɓe ñantaka ɓe mbawa yaltude téléji ɗi ɗum noon Allah jarama on jarama sinna ha saaha goɗɗo ilal liga aɗa wawi waynade bandiraɓe jimon jimol bangol fayida enen fof mbaɗen lembal inchallah rabbi lembal tan yo yawat yo yaw yo yawat yo yaw yo yawat kay ko moƴƴo jeyi tappo yo mboɗoni waynoyo tappo yo mboɗoni waynoyo yo yawat yo yaw holno kuccuɗen mi yeehi juuɗe mi yeehi juuɗe mi yeehi juuɗeji tati
pulla fota pulla ummodo pulla ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen ar potten